Allah waɗan en jam e wiɗon kadi mi yewnino onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayaw PDTV aɗum noon ko yewede tan gondunomi e oɗo semaine mo ganduɗa mi jooɗima mi yiyani moon kono kadi on min huccodirani e moɗon ko yewede tan wonno kono ko jambolo wonno alhamdulillahi rabbil alamin mi kadi commentaire uji e namdi ɗi ko jambolo alhamdulillah yo Allah jabba duwawuji foof ɗum noon addande on tan ko ɓuuri hande tentude e jeygueɗe moɗon no subaka fof wiide tan yo Allah wallu en ha oɗon goro so hullude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Sénégal Mauritanie Mali aduna o foof ɗum noon subaka fof babam Moussa Niang ne wondi biyum Aissata Ndiaye baba Moussa kono kadi no wiyeteno subaka fof yo duwaw seerenɓe men jaɓe wonko ganduɗa ko ɓuural wonata e nder leydi meɗen ko noon tigi ɓuural duumen ngal wonata e nder leydi men nde won noon so yi Sénégal zéro coup d'état zéro guerre zéro worgoji saabi ɗum ko ɗo mo ganduɗa waliyaɓe ɓe goppi ɗum ɗo kono hannde ƴettuɓe oɗo relève ene jokki duwaji ko wayno Sidy Babacar Sy Mansour a ceerno Samas en ko wayno Cheikh Mahi Niass en eɗen ñaago ceerno Aliou Thiam en nde Allah juutno balla mabɓe moƴƴiri baltare mabɓe nde wonno sen jeeyi holto mbaalen ɗanade taw kamɓe eɓe mbaala falade musidɓaji eɓe mbaala yettude julde eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe mabɓe nde won noon bon fara ko kamɓe tambi fof kono ɗum ko hay sen jeeyi mbeɗa sikki jewnoɗo fof ko min walla nde won noon bon voilà so tawi a sahima saram softende e beelam mo o commune tan e jomiraɗo gandi ɗum alhamdulillah rabbil alamin woni no ganduɗa kay ko yewede vice versa no jewniɗaɓe noon no jewninima musidɓe pittedeɓe yeeɓiyankoɓe pintiri Aissata Ndiaye arti omo selli alhamdulillah rabbil alamin kono ko ƴeewe nde woni no bagge o bagge nen lelde sen kam fof jaran namdani Aissata kore no selli Aissata kore wala Aissata nen ɓinguelam nen haydara heɓani mo fota barakallah mi salmini joni noon tigi baba Moussa ko ɓuuri tengtude e jaydeɓe ko noon tigi Aissata Ndiaye ene wayno ha joni ganduɗa ko jaydenkoɓe leydi Sénégal ganduɗa ko leƴƴe to walla mbiyen gueɗe to ko on ñalawma nogas tati janvier so wiyama noon aɗa on date ɓuuri hannde ganduɗa kay ko heftinede 23 janvier élection locale ene wayno ganduɗa ko oɗon fannu ganduɗa ko dawɗugol o ɓuuri joddude e nder jayde leydi Sénégal Aissata Ndiaye ko ɗon tigi woni ko jaydenkoɓe leydi Sénégal jeyde le soleil uddisidama noon tigi yendirde nde arti infrastructure et sécurité woni ganduɗa ko banggal yuɓɓinde gueɗe tigi ganduɗa ko darno ɗum ɗo e nder leydi men Sénégal kono kay tekkinde kaɗon ndenka ɗum de woni ko ganduɗa Anthony Blinken on chef d'état ganduɗa ko d'état américain addi tigi ganduɗa kay gam wallide leydi men Sénégal accordaji ganduɗa tigi o sifodiri ɗum e hoore leydi Macky Sall modèle démocratie sénégalais mo ganduɗa tigi o hormima ɗum walla mbiyenna o yoni ɗum no hannirta ni kono kay o arti oɗon souveraineté pharmaceutique mo leydi men Sénégal e wiide institut Pasteur mo Dakar no wawi wonde équipe vaccinal africain beele kalko fewneteɗo e vaccin ngaji ɗe e nder duuɗe Afrique taw kay ene wawi ummorade ɗo e Diary Diop Sangomar caggal kamɓe garti e natal Cheikh Mahi Niass mo ganduɗa tigi yonni discours ganduɗa ko khalifa général des Niassène o discours makko hoore lendi yonni ɗum kane tawi nder helo sappo nden jayni le soleil caggal le soleil ko jayni quotidien le quotidien de Madiambal Diagne démocratie et coopération ɓe mbi ko Blinken ganduɗa ko Anton limno di Sénégal yonni walla mbiyeɗo o mani o wonti leydi men Sénégal o ko Sénégal jogui ko démocratie ganduɗa kay ko ɓagguiɗo tiiɗi kono kay démocratie ganduɗa tigi porɗo no hannit ni démocratie leydi men Sénégal e wiide makko de ko cembuɗo no hannit ni ko Anthony Blinken suɗɗi ɗon kongi kono kay o wi ko président Macky Sall ganduɗa tigi ene waɗa gueɗe e jubbude kono kay ene daari darde tigi ganduɗa ko hoore leydi foti darande ɗiɗon ko kongi makko e dowlaji dentuɗi les États-Unis d'Amérique mbaɗi financé kine tolno 581 milliards temedde joyyi capanɗe jeetati e 1 milliard coprèje men CFA gam kaye infrastructure ɗum de woni sababu gonɗa tigi jagoro walla mbiyanna jayneji Madiambal Diagne jayne Madiambal Diagne nde are natalla on jagorɗo gueɗe caggal leydi o wiyete ko Aissata Tall Sall wondude tigi Antoine Blene kane hello nayɓo ha jeeɗe ɓiɗo nde ɗon jayne Aissata Ndiaye ene wayno oɗon braquage banoɗo to Sindia Sandiara e nder oɗon usine Solange ene wayno ganduɗa ko gendarmerie caggal fawde ganduɗa ko junggo e worɓe ngoɗon wuuro foof ene wayno nde foof mujibo walla mbiyanna anni o wonno ko ƴewde hol oɗon banda walla mbiyanna holɓene waɗi ɓuuriyankoɓe joni de ɓe keeɓi jagguɗo oɗon banda kala waɗɓe oɗon braquage kanen tawi e nder hello neɓo ndeɗon jayde le quotidien Vox Populi natal Barthélémy Diaz ɓi Jean Paul Diaz o wi ko ñande 23 janvier
il n'y aura pas d'élection holko firti wala wohe wona kay yimbe nata di irnaji kono de o wi ko Doudou Wada Abdoulaye Diouf Sara wondu de tigi Mamba Nya wona de be tigi mbawi xadde mo hebde mairie di Dakar o wi ko c'est une formalité ko holade hoore mum walla ganda ko andude to fayi hoore mum ko holade ko haala walla ko holade hoore mum ko namdal faade Barthélémy Dias walla onon yebi ko be aya habrede pintivi ay sen dia o wi ko bandirabe nde ko haala hangi kanko Barthélémy Dias o wi bo gandu ko maire mo Dakar halde he mabbe ko kongi dido de wadde mbiyan Barthélémy Dias wi ko be waddabe fof wala mbiyan ben ganda ko arbe fode ndi maire Dakar be fof wala de yimbe ganda ko hattade bin hattanbe mo wala mbiyan yimbe ganda ti en baye fondirde makko tiagal kana Ousmane Sonko wadi ganda kay ko erango o wi ko Aïssata Ndiaye hay charte de non violence goto au cifra où je ne signerai aucune charte pour la non violence. Cela commence à rassembler à de l'hypocrisie o ina nande ganda ko nafi gagal wala sedinagal dum de sabi o signera dum non bele de o élection yo wadi dow jam o oɗon satto wata ɗum signé ko Ousmane Sonko e nder jayde bokto jayde les échos quoi les échos ganda koye ngal woni ndeɗon jayde nde ganda ti yiya ɗum woni que le journal à deux titres ɓe mbi ko secrétaire d'état américain Anthony Blinken ganda ko ya yimi walla mbiyatnam hani manti démocratie leydi men Sénégal o ko Sénégal est une démocratie forte ɗin ko kongi makko kono kay o wi ko leader baɗono hoore lendi Macky Sall ko hunde tigui nde ganda weɓani c'est un leader très fort wi noon ko Anthony Blinken caggal kana o wi ko yo yimɓe jokku ganduɗa tigui e heerare walla mbiyanna jokku tigui ganduɗa kay wadde protéger liberté ji men kono kay hokkude espace d'expression yimɓe moni kala goto kala wawa haalde yende mum ganduɗa kay ɗum woni ko tawete nder hello tataɓo ndeɗon jandi les échos caggal kana jani en koɓe les échos garti oɗon Ousmane Sonko ɓe mbi ko Sonko fait l'apologie de la violence o erimo caɗele o erimo fitina non e wiide jeyne koɓe vox populi je ne vais pas signer la charte de non violence caggal ɗiɗon kongi Ousmane Sonko wi ko kala e piiɗo on walla mbiyete kala bawɗo fiiɗo on joftore e gagne ɗum je l'assure ko kongi makko o wi so tawi Benno Bokk Yaakaar heddi 25% toto Ziguinchor 23 janvier o wonta jatande Ousmane Sonko l'observateur en attala Amina Badiane on mo gonda tigi ko horeji comité mixte Sénégal tiagal tigi halaka rubde o do weekend ganda ko affaire de viol présumé civil de grossesse ganda kay fade odon na Miss Sénégal 2020 ene wayno Amina Badiane kanko tigi inde mum burno soutere na Aïssata Ndiaye odon suko debbo woni déposer plainte yeso procureur e wiide ganda kaya ko ganda ko yo odon haali lamne cerfono hol debbo goddo gummiide deƴƴere mum wiide tigi ganda ko Fatma Ndione yo ganda kaya walla mbiyen yo justice walla no Fatma Ndione alan ko hono debbo ganda caabinaro marche Sénégal fof dilluɗo Adji Sarr o ko ganda yo justice waɗe caggal kan ko ministre labaɗo o oɗon ganda kay waɗi révélation ngaji ganda ko hulli jew e oɗon haali ɗum ne tawi nder helle jeɗɗi ndeɗen jayde caggal kan ɓe garti e oɗon Marty Niass mo ganda tigi o waɗi ganda kay ko kongi faade hoore lendi ɗum ko hoore lendi jodde makko kono kay hande o tigi mo tawi to galle lamol ngo palais présidentiel ko toon tigi won toɗon ɗa jeyde las atte ngalon puttel ngal ganda waɗi hanki to Pikine to marché poisson mo Pikine ene wayno nguɗon gomu CAPS woni ganda ko coalition ganda ko coalition des acteurs de la pêche du Sénégal ko kamɓe tigi ndettuɗon ɗon ranki Aïssata Ndiaye e mawnide oɗon ñalawma ganda ko teddinirama ganda ko awa leydi men Sénégal beele de jellidde oɗon fonno haalide ni kono kay oɗon kap waɗi exhibé holliti tigi doole mum kono kay ganda ko suuti kongi faade laamu leydi Sénégal e gardugol Aliou Ngom ngam de fof yuɓɓine no hanniti ni oɗon banggue kala tigi dillo hen wawde yitade e hoore mum no hanniti ni wideɓe tigi on haɗɗo tan saabu ganda ko maayo le fleuve Sénégal ɓeɗo tigi en guuri awo kono kay ko haritin ɓen no hanniti ni caggal kamɓe gatti remise trophée mo gonda tigi olympique ɓe mbi ko Macky Sall ganda tigi holliti yidde mum faade ndiɗon no kuɓeeri Macky exprime sa soif de trophée enquête oɗon fonno cellal woni koɓe kerori wadde hen dossier jaaɗi no hanniti ni vaccination contre la covid-19 ene wayno ganda ko ganduma walla mbiyen kaya mbeya woni ko woni ɓeɗon rewɓe soyiɓe ɓe ganda tigi ganda ko yiɗɓe ñakkade oɗon covid-19 kono de beele tigi aɓe jogui ngal ɗon coppal le reste refuse catégoriquement. Mais bien que plusieurs se font vacciner, certains se posent des questions, le refus de vacciner, de se vacciner catégoriquement, mais bien que morph frétal,
utérine aɗa famira ko haalde utérine e ganduɗa tigui wonde avortement accouchement prématuré ganduɗa ko jomum jibina taw yontani e gueɗe baɗ noon fausse couche ene wayno nde foof noon ko covid 19 sababu ɗum o te ganduɗa ko debbo cowiɗo ene wayno noon no ganduɗa tigui ene wawi dandede beele oɗon covid 19 wawa ñakkede wawa ganduɗa tigui renta ɗum noon dandal ɗumen tan ko ñakkade hebde oɗon dose de vaccin ɓe mbi ko mortalité maternelle e néonatal e nder ganduɗa ko diwan mo Tamba wondude tigui ɗo e Dakar ene wayno ko woni diwanuji ɓurɗi memede oɗon han haali docteur Amadou Doucré soutien kongi ene tawi e nder ganduɗa tigui ɗo e nder ndeɗo jeyde enquête oɗon docteur wi ko wone rewɓe ene cikka ko oɗon ARN ganduɗa ko message pénètre dans les cellules du bébé ene wayno so tawi ganduɗa ko jomum fiɗama oɗon morso covid 19 ene wawi rewde oɗo ARN mum ha yeeso tigui ganduɗa ko ɗum ɓiɗɗo gonno e nder reedu mum wadde mbiyen ko hunde hulɓininde wonande tigui ɓeɗon rewɓe soyiɓe ɗum noon tigui ganduɗa ko ñakkadeɓe ko hunde jojjude wiide ɓeɗon caggal kan ɓe mbi ko halifa général de Niassène Cheikh Mahi Niass bismimo ganduɗa tigui ɓen fanniyankoɓe dewrugol leydi Sénégal kamɓe tigui mi waɗi birab sosande yeeso makko ɗum ganduɗa ko jillu nguɗon ngu woni ɗo e nder lamal ngo kalen tawi nder hello joɓodeɗo jeynakka jayde libération no kewi wiide sowona scandale tan ko révélation enquête exclusive woni koɓe mbaɗi e oɗon Mamboula Ala Sentere ene wayno oɗon gérant noon ko hol oɗon o wiyete ko ganduɗa ko oɗon député kono kay maire mo Keur Samba Kane ko kañum tigui tuma e oɗon scandale mo ganduɗa tigui ñamde ɗeɗon koppereje nduɗon gollore wiyetego Sentere ene wayno koppereje tonno e 5 milliards pawɗi temedde e jeegom e capan tati e jeetati million pawɗi temedere e nogas e nayyi ujunere pawɗi tigui capannayyi e sappo walla mbiyenɗa capanɗe joyyi e buɗɗiɗi hay sen jeeɗe koppereje tan o gorko ñami ɗum gorko maire mo Keur Samba Kane ko kanko ñaami ɗe koppereje beele on maire ma jogor waɗande bilan mo waɗane bilan élection ne faandi an tuuɓe o waɗi bilan voilà ɗum tawte nder jan libération caggal libération ko jayde stade e Solskjaer ene way noon ene wayno tigi ganduɗa ko Premier League walla wiye ene wayno ganduɗa ko o Manchester United ene wayno oɗon gorko waɗama limosé hanki ɗum ko caggal nde ganduɗa tigui Watford mo Ismaïla Sarr heeɓi fattangue lappudeɓe bituñi nayyi e gotel ene wayno noon ɓe mbaɗani digéré ganduɗa tigui oɗon défaite ay sen jeeyi saabi tigui oɗon entraîneur mabɓe Manchester United ɓe mbaɗimo limosé ayno wayno guila ñanden caggal nde deftaji puɗɗi hewde ɓe jiiɗi waddemo limosé kono hon jagguɓen ko wayno Cristiano Ronaldo en Ronaldo en ni ɗum saabi o paɗon ko wayno Paul Pogba en kono jonde guese a laaɓi o riwama o yalti tigui ganduɗa tigui oɗon club o natti wonde keɓɗatal Sadio Mané ene wayno e oɗo weekend heeɓi fattangue loggude but goto e nder ganduɗa tigui puttel mabɓe e ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui Arsenal o heeɓi fattangue loggude Ismaïla Sarr heeɓi fattangue loggude ɓe wi ko weekend de Lyon ganduɗa ko baɗoleji men Sénégal mbaɗi golle payɗune e nder kolobaji mabɓe ko wayno Oppa Guéɗen Famara Diédhiou en Keita Baldé en kañumen kala jeynomo e oɗon fête caggal Kane Aissata Ndiaye yidde artandema seeɗa hay so tawi ganduɗa ko ɗum ɗo men no wiyete gueɗe men rendo iwitake coftal balɗe arandema seeɗa hanki ko match wonno hakkude Olympique de Lyon e Olympique de Marseille match o fetti ha hedde 3 walla 7 minutes dartina holko saabi dartinede ko oɗon joueur mabɓe Dimitri Payet yahanno waɗoyde corner o waɗa lancé projectile ko buril ndiyam o fiya yesso arbiɗo wi ko match o yo dar ene yiya noon Payet omo heewi fiyede ene yiya mo heewi wadde provoqué des supporteurs match Olympique de Marseille dartine an beele ganduɗa ko Ligue 1 française fuɗɗani nande ganduɗa ko nation Sénégal déjà tan joueur eɓe France nandata koye joueur eɓe nawetan déjà sabu défaite kam ɓe jeɓata ɓe anda sa ƴewtiniɓe défaite kam soɓe puɗɗima dañde défaite tan hankkadi tampere ali ɓe mbiyata ko hankkadi football o jiiyaɓe gona e fettude to hare arato duko arato mi wiya ƴeew elle ko nawetan vraiment ko hunde c'est déplorable ko violence ɗum noon kadi ganduɗa ko football foti hande wadde ko fédéré saabu ganduɗa e sen ndiya yi ganduɗa ko yimɓe fof koye football jowiri yimɓe fof koye football dilla hay joni kalis ko yiya hayɓe pettani ɓe koye football ƴewata kalis wadde mbiyen ko so toon waɗi caɗele walla waɗi violence ça va toucher tout le reste du monde donc plus jamais ça ko wasiyadeɓe wajadeɓe ganduɗa ko ɗeɗon gueɗe yorani par ce que ko wayno keɗiyari en fof darti e haalde ganduɗa ko c'est pas la première fois quoi ene yeeron parce que surtout les Marseillais minen fof komin Marseillais ji mais bon voilà non violence dans le France c'est ça
non tigi Moussa Nia no violence tigi sabu hareedu ko moƴƴani football sabu wiya ko fair play woni fijirde jarede ko ɗum adi football wadde yon yoɓe pawoyɗen koyɗe tan ɗum noon hannde Moussa Nia gueɗe rendo meɗen noon fayi ko yeeɓiyankoɓe men Moussa Nia e hettiyankoɓe ayaw Pindi TV saabi ɗum noon ko Moussa Nia hannde Pindi TV darani ko leñol Pindi TV liggonto ko leñol Pindi TV ko wawi e ko wawa ko dañi e ko dañani fo andantake ɗum fo saabi ɗum koyo leñol ngol yaaru yeeso kala ko Pindi TV wawi nani waɗa ɗum e leñol kono beele e leñol ngol nani rutta ɗum ɗum ɗon teddugal e ngal ɗon banggal hande ko hen kaleten sabu Moussa Nia yonti hande téléji pularen sabu goto fof ko ɗemgal muɗum jingganta de Moussa Nia hande wonɓe ganda ngala ɗeɗon caɗele wonɓe ganda hande nana jeeɓe te Moussa Nia yeeɓoɓe hande site uji jolfuɓe ɗi ko enen ɓuuri hen hewde sabu enen fof ken joguiɓe téléphone uji meɗen eɗen jeeɓa enen noon leñol yen darono koye amen hande koye ɗin konnguɗi dawreten e oɗo altine hande yen darono leñol meɗen yen darono leñol meɗen tinnoɗen hen Moussa Nia ne heewi ɗo hande ɓe ganduɗa nane site uji so ñotanama sa nani wi tayor muɗum yettete ko Sow Ba Diallo hay so tawi wiyete ko yettore ala ɗo hoɗi ko wiide tan leñol ngol mataw ana waɗa banggue goɗɗo tawa ruttata koye meɗen enen ɓe ganda enen darani leñol te ɗum ɗon hande kon fotɓe darade ɓurɗen daranaɗe leñol meɗen ɓuren daranade ɓe ganduɗa ene dillay ngal ɗon banggal saabu ɓe mbawi wallide men tan ko Moussa Nia ɓurde yebde vidéo ji ɓurde wadde partage vidéo ji ɓurde wadde aimé vidéo ji ɗi Moussa Nia kono kadi ɓurde tan wadde abonné e ɗum ko ganduɗa kañum woni site uji ɗi jeeyanɗen koye amen heɗen mbat abonné ha gayna kollen ɗum caggal sabu so site dañi hande ko tolni Moussa Nia ujunnaje 5 walla mbiyen ujunnaje 10 ha ujunnaje temedere ɗe ganduɗa yimɓe neni jeeɓa ɗum hande ene wawi wiyede ko gacci so vidéo ji nannama woɗa seeɗa jeeɓata ɗum walla goɗɗum te ko mbimi ko tan saaha foof vidéo ji janani jeeɓoji ɗi jeeɓeteɗi e banggueji goɗɗi ɗi ko enen ɓuuri hen hewde hande Sénégal ko wiyete ko so fulfulde yaltinama hen ala ko heddoto ɗum kam ko dandam dow so fulfulde yaltinama nder Sénégal ala ko heddoto wadde yen ɓuur tinnade e ngal ɗon baggal yen darono leñol meɗen yen daro garen nangen e émission ji meɗen nanguirten hen ko wawɓe wadde sponsorisé yo ngar mbaɗa sponsorisé wadde sponsorisé walla nangande émission seerani muusani fof ko yewtere tan fawi sabu ɗum ɗon ko ballal Moussa Nia mbuɗo neɗɗo ittata nanna ɗum e entreprise walla liggotoɓe hen ɓe Moussa Nia neɗɗo ala jofti muɗum ɗum ɗon noon ko cri de cœur mo ganduɗa ete hande ko kañum gaddanmi yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe caggal somin jarniɓe ha paari sabu saaha fo aɓene mbaɗa aimé Moussa Nia aɓene jeeɓe kono noon soɓe ɓeydi taɓal ɓurat welde ko noon tigui Aissane Ndiaye ene wayno gonɗa ko to liɓirɗa ɗo o ala tigo programme en sona wiide ganduɗa ko cri de cœur mo mbaɗa min vraiment ɓerna ɗum woni quoi Aissane Ndiaye enen fulɓe so tawi mbiɗa ko enen ɓuuri hewde min de mi yaari quoi wax degg yallah enen chaine men ɓurɗo mawnude hannde wona wasu wona haydara ko Pindi TV te so Pindi yettima to yettiɗo ko sababde oɗon gorko pullo tu vois sababde Daoudou Moussa Dia yettinɗum ganduɗa tigui to foti yettaɗo wadde investir copré mum mbaɗa kanko goto yiɗi ngol ɗon leñol tu vois donc nak wiide ko mbatton ko ne moƴƴi mais ndara jusqu'à présent depuis 2018 Pindi TV yaate que 200 quelque ganduɗa ko 200 000 et quelque abonnés c'est possible ganduɗa ko senel ɓuuri ɗo famɗude hannde ganduɗa ko leñol gongol heɓo 1 million 2 millions 3 millions de production ne mbaɗe mbiye ko ɗum ɗo min jiiɗi mbiye Pindi TV gadne min ɗum ɗo mbiye gadne min ɗum ɗo mais souvent en s'abonnant parce que hay so tawi ganduɗa ko jomum ittani copré mum waɗani ganduɗa ko abonnement o rek ne wawi ganduɗa ko janggo e jaam naftoyde Pindi TV ko wiide goɗɗum ɗum entreprise aji ɓurɗi ɗo hewde hannde ganduɗa ko haalpulere jomumen so gari mbaɗi sponsorisé mbi sikku ma jaggan ma jiiro koye mumen tu vois ɗum ko 1 deuxièmement ma keɓ ganduɗa ko balla oɗon entreprise quatrièmement Aissane Ndiaye beele ganduɗa ko fulɓe foof koko jalti ganduɗa ko Sénégal mbiyi ganduɗa ko koɗo caggal leydi par ce que la majeure partie des commentaires
la majeure partie des commentaires kam fof caggalle den goni modi wiya ɓeeɗon mo ganduɗa wondeɓe toon wondudeɓe tuɓoɓe wondeɓe neige wondeɓe glace tagade ɓe fayru hoore maɓɓe sappo ala diaspora hay so darama ganduɗa ko oɗon audience ɓuuri hen hewde ganduɗa tigui yeɓoɓe ganduɗa ko Pin TV ɓe ko Mali ɓe ko Mauritanie ɓe ɓuuren wonde guindiyankoɓe walla ɓe ɓuuren yidde pulako ɓe ɓuurɗe non ɓe ɓuuranen yidde ɓe ɓuuren ko famata ɗum c'est que complexe one jaggi complexe d'infériorité one jaggi gonden ɗo ganduɗa ko gonen fulɓe tata goɗɗo yante men mo wona pullo goppen ɗemgal mum pere mum ɗo pourquoi watta débrouillé o nana ɗemgal men ganduɗa o nanir ɗemgal men an no mbaɗirɗen débrouillé nanden ɗemgal mawde oui c'est possible pourquoi pas jomum o mbat débrouillé tawre en kono wona enen à chaque fois tawrede jomum en so tawi ganduɗa ko sagara fi juuɗe e hoore ne woya ñande fof mi annana banum debbo jogori wadde tu vois donc nag complexe d'infériorité o yimɓe yo jaa au rendez-vous de donner et de recevoir so tawi ɗo ganduɗa ngal ɗo ɗemgal yettintuma so tawi ɗo ganduɗa ko ɗum ɗo poɗɗa haalɗon ngal ɗo ɗemgal ala ko bonnantuma mais kala to ganduɗa sa haali ɗemgal pular ngal ene nawma yesso haal ngal ɗo ɗemgal c'est possible par ce que na dene so mbaɗama e jeng wotere fof fettanta ko hoore mum il faut yimɓe kaala minen noon somin natti yiɗi won walla ganduɗa ko ɓe mbi ko cakkudi ñihlade defoore so tawi Ibra Sadio Bayen tan Aboubacry Ndiaye tan ganduɗa ki wonne ceerno liyen tan ko ɓen tan min jeeya Aissata Ndiaye donc bon voilà mamin mbawi wiide bon enen kattan ɗum par ce que harne wona haare mabɓe wona haramen wona ganduɗa kay gonɗa ko haare ɓeɗon herride mais c'est pour toute la communauté pulaar tawren nder Sénégal Aissata Ndiaye vraiment wiide mi jagge hen challenge o min mi witani mi sikkani kono bon voilà ça ne promet pas quoi noon tigui Moussa Diama challenge o yaasa Allah jaaɓi ɗum noon ko suɓade tan woni hen waɗoɓe commenté e saaha foof e nder émission meɗen ne jeeya hen Ibrahima Oumar Kane to diwan mo Mauritanie mottannaɓe fof nana calmine Ousseynou Sow Amadou Mbodj e oɗo mo ganduɗa kanko woni Tokaram Aissata Djiggo woni debbo mo Dimat ɗum to diwan mo États-Unis e Aminata Dia siftinde tan Moussa Nia ɓeɗo ɓe cuɓotoɗen saaha fo eɗen kaala indeli mumen en ganda ɗumen ɓe ngala numéro aji amen kono kadi ko yimɓe ganduɗa ko lawol nen jeeɓa ne bonna connexion ji mumen saaha foof ina jeeɓe Pin TV ko lawol ina beltine kono wona amin jogui numéro aji mabɓe wona amin jogui numéro aji amen kono noon ko tan lawol saaha foof amin duttinaɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni teddugal e banggue mumin goni o on jarama onon foof yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pin TV honno e tan banggal gongal ngal bamuma Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra o ko omo ganduɗa kankoni Ibrahima Thiombane Allah jarama on jarama e jengole